Siri, Siri, yo ngore mum chade le bon tele odo basha to ko besa amerika gidi ene bini en bade sam shunga di wala ambor goj ko ko buri yewde hel ini sovieti ko kany wala droit de veto wa so ni droit de veto ko bino wala bade ko dum kanti wala na kanti wala ko ko le fu ni na kanti dum nat non pe nat wala de Bon, je vais dire que bon, en 1967, guerre au Wadi, où il ne fait pas de harry doom, et en 1969, wardimo ko juuti e ngani itimo en tan ko hawa mai tabeno woto wonti present dou ko ni dou kewdi woni ni mbiya e way taw ko jifen be ko kalimen badi personne ala fma ko ko bar gono ka dou e wadi personne kon non wajibe di wi ngubbi jomu ni jom so ma ko ni ko ngubbi o be dama be jewi la fa badi ni warande on to tren ni a ha ko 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 personne ko woni en kadi jiddi fe dum biya ala wala go o o personne dan ko Allah na andi tawdo kono hono anani kono kono yari yende progress e jegon lady juin fay yende ray lady juillet wala operation wali bi operation antebe antebe wala kambe israel na be ngonde kare won yom e ngande kare gorgo de carlos on kare beri ni mo fi ni fi kare ngande kare beri israel be wala kam fo wuri julbe ale badi kretien kambe ale badi kare yahuden taw gari arab be nan tan e badi julbe kon kam fo na be ngendi kam fo be ngendi wala yahuden dum no be ko no magreben wala hen ko be ngendi wara kadi gonda da mabbe parce que bi kay men de hadi mo umma de tunisie wala umma de algerie dere le arabe de tampini mo fe kambe gare amene kambe ko jofta ko en ko do baraken de ngi wodi no premier ministre tour e o do golbe ministre rafre zafre transfer joni wado sa ha joni ben ja ko yimbe burbe anje dine burbe kadi anje gode affaire kadi Falasina be paske ni ira chede le badde fon joni kan ko arama ko ay ko lawo israel ina futi kupudi ndiyam si jordani ina futi kupudi ay ni tirsti wara be jar wara be nyam wara be nang jangol donc yo be baytan ko premier ministre wat be nani ko si ko ino si si evnien ko bedon woni en e parti le président et président mabbo en way may tiftor inde riacha en way may tiftor inde mudum inde mudum so won tiftor ko dina nebe alam wala kan ko gardir parce que gara mabbo ni premier ministre chagal woni ko ministre des affaires étrangères ko le président mabbe kanyum ko wadan ko jonguru ni jonguru kala en gon jonguru fuuje joni ala e wari jori ni fi joni dori do joni ko maire wala président communautaire ko ben jori jogi dori be Bungal, kawan saha, ini video ni, kamu fras nabe menjadi mawon capante nayo ijadi otage Israel nabe. Tak kuma beri kamu jadi. Dan non tampil anu fe abnu from Delhi, mesti ada ganti beroni kayu meni, pecah pun ada meni Uganda. Uganda pecah, tak kau saha ide amin dada. Kalau wajib Israel nabe, lembaga kau kau cuci solat Uganda jadi. Uganda en be be jeli avion de la gari be jeli auto di bobo auto di arme waji beni be jeli abe jeltin yimbe mabbe e prison be nayi na aeroport ko gote be dun wara te de be jeli har de be dogo be jeli avion ngay di mawdo commando wino ko ha gorba gori yecci la la wadde jeci no ro kisa ko o ko ral kisa fi on kisa woni ne do kisa maydo wono ko woni ko ngi ladde chapodo de 1985 cha de ke kadi badi eden gandi ko on saha quartier general Palestine nabe to Tunisie kam Israel be bombido yasar arfa de worme eden gandi dogi mo woni to Tunisie to
wajib mbun kam ben jifu yidi israel bene ron ka jonga evangay indi gare carte jonga wajib pelitun mbuni bayen ko hewi ko hewi ko hewi mba wono 45 1947 kono saha kubete intifada ben hanka digalti bi ngal yum pil hanka kam be flasna be kabo yahudan be hasino be ngala fet laji yum beddo be kaji e wonnan adno fuf dilli no fi no fi no fi no fi tonto bande ta gazato dingi no fi konflio adno fu hali konflio dum ni jibinta ko eta akura je fen oslo to akura je oslo ko di ben sahaji bande ko akura hono hono oslo e ko kadi wonno ko nyani sapoi tati lewru septembre 1993 ko dum wada akura je mabbe kambe jifu jidi kambe woni israel nabe kambe ardi bi lawo israel e kambe yasser arafat en be ciwindira mare jam en daja ko do falastin ron ki hedde hore mudu kambe be tan jodi te gade be jogi di hakkilde kadi wujoji yidde kadi berere kadi kadi ngachudi kadi wona leede le kadi falastin nabe wari be jetti bal gabe mahingal balal ngal ko kilometre ji mawdi te jutendi ina tuwi no fe ngajande kine tuwi walla bi ko wadi be sa sa fof ina nata e der gure mabbe ina mbara yim te bebe mbara de den gani badan walla ngeta wala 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 bomboji ina beddo ton e leydi israel on cede no fene bu non kala fof ko dedu hodi fof e kiri gari ko kambe su pina be jatte bomboji mabbe walla be solte mabbe be jabe yene galiji be kala walla ko do bombar kadi ha ngene sapodi septembre Nebe de mi 1993 bana wodo Isaac Isaac Rabin kan ko Yasser Arafat gelu ndi bi ciwi ndiri on akuraji dibe banno pour wadde Palestine hankati mara ene heba leedi mudum alani mara ene heba leedi mudum kon lolu kan ko oro Isaac Rabin e der Israel wal Israel ke jifuji nanton ben bonne orthodoxe be ben kadi jida kala fo ko wi arab ni jida ben jiko kambe ni ndi wa arab be wono so ben ni jidi fu tiri fo yo kuccu kambe dum be jabata be jare ngande ko dum ni adat ni warngo Isaac Rabin ko goto yimbe salibe wono akuraji di salibe jam yo ara e der Palestine salibe wono bentel yo wat hakkuni Israel e Palestine dum ni wono sabab kanko do Isaac Rabin hawo hawo wara yawon saha or Yasser Arafat woni gede de salatu no kuno watti jabde gede de wannan aduno nana nyotya mu fi no fi mudo ko kalen ko ren dum hawri ko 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 Bill Clinton ko kanyi wonno ko ko saha mako wala akora di badi or Yasser Arafat kanyum Isaac Rabin habi putti habi timmi ndiri hankati Palestine yo hankati yo heb e woni ndima ko dum tawra wala ndima ko fuf to kankan be pami wane mabbe kambe ardi bi israel nabe wane hen ina pami no fi en jidi jam kon non kambe yiddi jam be dama hewbe no fi be jidi jam be ko ben bulka hewde wala su jamo ari woni en tiji kadi kewdi kadi be bawata kadi danje parce que go ta abi chukli gay dede de ben dimi de ben gondo ko ina faaji to waji de gondo buri waji parce que en kali be badi miro balangal be badi dum ari no fof ali kon non amerique le fond hadir dibini wala le tu robe pression ko tomi mujirde be ambassa wadini ko le yaga le wala kati badan do wala der ko masla haji men non to stay israel gonton abi chuli andube abi chuli khalisati abi chuli kadi yede kat kati le men abi chuli kadi diwan ko kati wasa deje parce que so tay diwanyo degani ko en arabi saudi ko en iragen ko en kuwait ko en jordanien der le fo gari so pioni kabir mambaw so kabir man ko so tay degi san kabir labbe debe tona de ko hen dum guri ko hen kadi fagur mabbe umoto ko tona ardata abi jogi kadi petrol be mbawra hebde ko ay bobbe ko jogi fo do ko dum wadi kambe lele tubo rdp be jida jamo yo artun kadi yantin kadi e won arzo be lele kadi arabe wani kadi jida kadi jam yo artun paske hay sinno israel nabe kadi yeni falastin nabe dilli wani warruji nji shabra shatela wani ko population hir duluti wala kambe ardibe be kewan diluti no fei wannan so tawi ton be itan population ga jobi dr ibabe dum nan ibabe kadi wonde sabo bujide ala mudum
janet wadi kambe edi do sahaji bin jida ono Palestine yo yet bon et 2002 on a 14 avril on a gouvernement israël do wadi en kali ha fere balal den den bi hankati yo mbad fere be mbad ngal do balal so mbadi balal ngal no bi den ni hankati ay Palestine nas goto wa o ma de hele dele Palestine de wala wala guri na to to mabbe hankati ina warabe wala ni tambi na be hankati ni hankati kirul wadam to changal non Sankare 2005 changal hankati Sankara Yasara Arafat ni ngani o tambi no fi no fi ala mabbe no fi no fi no fi no fi no fi no fi Mohamed Abbas Mahmoud Abbas on ari wande ari de kanu jigi o politique Yasara Arafat jigi to go be bi no na wala ari ko dem ben Yasara Arafat ko terroriste wala kan ko ari ko dodere baden fere kadi mate o do mo horay e israel nabbe kon non leden tumi wobbe kanyen fof en sadi hen dal leden daro toni tali bi en flastini yo hebbe dina dum en kali ki 1947 ba yon ki 1920 1913 a joni a ben ti prewal ti ben ki mo zera hen ken bon jugi ko yon dugi independence ina da ko wala ina geba wobbe non ari debi yum badde ko maslahi do wadi kadi be badi kadi akuraji kadi kiyum parce que awde ko yo koyte ari sharon ade sharon ko kanyum jafudo ari sharon o do no bede ni ko kanko woni ministre de la defense hawari tanki de tembe de himbe woni shabra shatila ko no bede ni ko limbe ne bayno de di be warte ade o dilli no fe ko dum ben ya ko no ya reyno tagal dum ko bede ni israel wadi kadi akuraji kadi e egypt pour de contrôler affaire gaza o parce que ngende gaza wo indirani frontière ne sina o kambe palestina be ndati ko asde gaste e ina ja ha de sina am ba de trafic affaire armement match donc wone kabir de mabbe be ba hedu tan e ndal leydal mabbe wadi be so ngari joni jeyibe dum ko ndar gaste he ko en be ndawata gasde le fiana no fe wadan ko gasde le jeso no probi taw metro yidi wala trenaji ini ne ina dawa hen so be beddo gene wajibe yoro ko bombuji wala mislaji ido fufu ngum moto ko le arabe be ko le sabbe ngum moto kada wala kada wala leede ka taw ko pinji communiste yidi be balla be ko le union soviétique ko le iran hizbullah be fufu ina ne top e ina tata so tuti be non ko ton ala fu kadi wala hada kadi en jogi hakkillaji ne pewna kadi vode sa sa fo anana be tumiri ka en bon be ne gaade auto wari ga en gaani ga neddo e guddum e guddum cede cagadum be badi kadi ko kadi hani wala kadi akuraji kambe egypte wala sharmel cheikh dum kadi wonno kadi ka kulke fusi mubarak e ministre israélien de la défense wani shaul mofaz wala kadi ko ko yi jeneral di mabbe yon tabe no fe parce que kam israel ak jogi politique so le djibi na ma ndel le di so bi dibi sapoy djego sapoy djere to wala dabbe no wala am jogi officier di reserve beta kal israel na di fof mo jida fof in sere mo fulut wala wala be ngandi ko min be hare en don be dum wondo sirale ay dar dum non gor fof il faut kam jogi tari wala dum ngodo be ndere be mo ko ko en mabbe en gondi falasina be en bar non kon non be ngala dole kon non wajibe ko non wonen jogire dole mum tagadu kambe wajibe falastina be jukki kariya de mabbe kambe non en ngandi solte mabbe ngete ko shahal ngete te be ko yimbe andu no fe ko yimbe susbe gollo gollo mo fof ina ba kili maidi no fe no fe no fe sahana be jogor chadele parce que wala mabbe taw jibina ko leetugo be taw jogu double nationalité su jom lonti wadde arme mbere ko yar wadde arme woni no batti salade woni hen ko leele le godde ni kaymen hakina jumen ni pinum men wana ya bi jetti fere ni ya ni wari yim woni ni kim deser wadde deserte ndoga jaltan na bu unya ndoga jalta lit ni non kambe wadde to mabbe to chadel do feenu feenu fi ko de do gede fof nations uni sa sa fof yalti do hunde bimina kon non ko nations uni ko halal ko yata yata hayno wonon jogi budget nations unies pour l'aide à l'Europe parce que ça a nations unies voilà assemblée générale ce qui est le bon impact et bien joli israël voilà le bon voilà la route et on va de sanctionner voilà le goût
leli tungo mbiya aha so tayi o mbiya no baddum minen ko min piyan noko